kadi tawde kon jinnaɓe gaddon hen yiyande moɗon e duwawuji moɗon ko adi fof kam on jarnam on tinnima no feewi on jarnam kadi ko onon goni toon gonde cukalel ngel kadi cukalel ngel wojjinani guite amen ko mawɗum alhamdulillah ramata ko ɓiɗɗo jibinaɗo e kadi haqqille makko fof ko toon woni kono haqqille makko fof woni o ga mboɗo duwannimo ko ɓiɗɗo kaɗo duwa on ɗon kadi mbiye dewgal sukaɓe caggal Allah innilade muɗum ko maɗene e hande ari haɗo henno on kalfinama en calfini Allah ko on kalfinama onon wonduɓe maggirtol ngel e kanko noon kam ko ɓumnuɗo ɓe min kaldi e ñalawma he mi wasi yimɓe mi haali kadi mboɗo ɗamini e moƴƴere Allah maw wat ko mbimum ko weltare mawde woni ɗon e ani wondima fof gori jonen tinnima no fewi darima darde jinnaɓe min mbawan wiide han komi weltima no fewi ɓiɗɗo debbo e ɓaɗi bamum e korsa e jurum fof nani hen kadi omo watti amen haqqille no fewi min e yaye makko fof o tinniɗo soko debbo tinniɗo ramata ko mo downnimi ko waɗa ko yo Allah fewu yalla ko Allah andini kala dewgal bakkilnogal yo Allah wattugal hen e jaahi nabil Mustafa wasawi ononne on jaram weltima no fewi no fewi onon on kalfinama Allah jarama ceerno Dahiro jarama ko noon tan no mbinomi tan e yeeso bandiraɓe ko ruttu toon teddugal e hoolare nde ɗum noon yallah jaɓa hoolare nde wawa haalde ɓuuri ma darde leɗɗade a darenima min toon a darenima hoore ma ni daraniɗa kono ha joni kalif mon Allah cukalel ngel ramata ko ɓiɗɗo mo korsinmi goori tinnoɗe e kalif mon Allah yo Allah wonɓe Allah ko haqqille makko fof nana jinnaɓe makko kam yo Allah wallu ko noon ɗum noon a jarama kadi en beltima bandiraɓe fof o notima nani saalo ha heewi ala fof ngakkuɗo en jetti kadi ceerno en gekki ceerno yimɓe fof gari ɗum noon on jarama mi jarnimo no fewi bandiraɓe fof hande ko ɗum panno ko téléphone mon tan min pannoɗo hen yo Allah fewn jarama seydi Mbure Naam Habibi. jiɗno gara jeeten no mbaɗɗa Jam tan. mbar jam wonan Mamuɗo. ino mbaɗɗa e bon lawol Jam tan alhamdulillah. mbara tampani Wonan feewi. mbara waɗani découragé de yewen puɗɗiɗa yiide nde gueɗe banno Ala wonan feewi. en jiɗnom tan ko jewten yimɓe so Allah waddi ɗumen ene moƴƴi saha fof jewtide yewtere nde noon ni sifori to ko wuuro ga ko ladde e ladde hunde fof ne dañe hen ko weli ne dañe hen ko metti ne dañe hen ko moƴƴi ne dañe hen ko feewi ne dañe hen goɗɗum kadi ne dañe hen ko jiida e ɗum e ko hoolare mawde jogimi e maɗa andude jinnaɓe maɓe et en même temps yiide nedi nehiɗa ndi ne serti e ko heewi ko jibina joni ko min on duuɓi tolnimi ko gonga kono mboɗo jogui entreprise aji toon to Sénégal toon mboɗo jogui ɗo e leydi he sa yi kadi mi addima ko fonno dañede foof Allah hokki kam mbaɗa yetten Allah ɓe ndesmi ɓe foof ko mawɗum ko yontaɓe oɗo gonɗo ɗo ko mawɗum ko moƴƴo ko jabɗo ina ɓesni ina nehi ina suddi ina reeni sa yi kadi mi ɓeydima addudemo ɗo e leydi he ko golle gonɗe ɗo ɗe mboɗo andi jangde ma to tolni mboɗo andi kadi ko économique jannguɗa to banggue faggudu e ɓamtare beele ma walla men ndin ɗon mbaadi ɗum noon pour wawa yaade alay saago mbasen humpudirde mbasen wadde suuɗo on to mbasen wadde no didorno no pular wiyata ni umdoɓe cuuɗodirta nafde so wonko cohluɗa haalnan kala ko poɗɗa dañde banggue goɗɗo yomi tin ha donka hebdeyam ƴeewen no keɓirɗen ɗum banggue goɗɗo singo toɓɓere adande toɓɓere ɗimmere nde hande o ko min woni ɗo nene ma woni ɗo babma saabu anda ɗo hay goto ko min ganduɗa ɗo
wadde kay kala ko musma yomi tin sonne safro mi safra sa weltima kadi yomi tin ko nonne kadi minne kadi somi weltima tinat somi mettini tinat so wonko musi mi atinat ko ɗum tan jinnomi wiidem mboɗo jogue ma hoolare mboɗo ñaagui Allah kadi woto Allah bonnu hoolare nde minne kadi so iwrani banggue ma wona banggam iwrata so Allah jaɓi ɗum tan jinnomi jewten nani haala mo kadi mi weltimadi ko kalɗa ko kadi min kom debbo tan komi desatede caggal Allah caggal ma gonni ko mbiɗa hemi jaggu mi jaggat ko mbiɗa hemi uppu mi woppat hande itti kam Sénégal addimi ha ɗo ko yidde waɗi noon so wonani yidde a watta ɗum caggal ɗum ɗon kadi eɗen jogui projet ji kewɗi poɗɗen wadde wi haadi ko ɗum ɗon yomi arga hen ɓuura wawde fewnitade mbawen liggidade enen foof e koye men hande sa dañi wayni ko mino dañi kadi hande leydi ndi ene faadi kala debbo gaddaɗo hande miɗen nana mi meeɗa arde ɗo kono miɗen nana yimɓe ne kaala ne mbiya hande so jomumen gaddi rewɓe mumen balɗiɗi baltati tan gondata hen jaaha walla so ɗum ala gorko wiye yaltinama galle yeehi debbo heddima e galle yen caɗele fof min nana ɗum guila mi arani ɗo minen ko mbimami ko tan an addimi ɗo sa wi hami woppi mi woppat sa wi hami jaggu mi jaggat so hiilaɓe addanimi ɗo addimi ɗo ko resede addimi ɗo haadi ko an miɗen caggal Allah miɗen caggal ma no mbiɗa fof ko noon mbaɗanmi ko wiyeteno kore ko waynen ten so sami tan hoccete min ko ɗum ɗon tan wonno yiddam kono tawi kay nden noon yidde annene ko ɗum woni yidde ma ko ɗum woni ko jiɗɗa wadde ɗum kam so Allah welama hen en dañata caɗele elle holtono galle eyi yawde maaleykum salam mbaɗɗa dañalde jam reseli jam tan mawɗum ni mawɗum en jawwoni kam mawɗum mawɗum ni bisimilla ma bani bisimilla mawɗum bisimilla ma alhamdulillah assalamu aleykum jambarnima kablay aɗa salli no mbaɗɗon alhamdulillah rocelli jettalla jam tan ni mawɗum ko mawɗum alhamdulillah bisimilla ma bani bisimilla ma ba jam woni toon jam tan alhamdulillah mawɗum ino sukaɓe e ɓey jam jam wonama jam tan alhamdulillah ne ɓuɓol ko mawɗum ne wonɗa jam tan ni jetti Allah wona rocelli celli jam tan woni ga jam tan ni mawɗum ni marhaba kumba no mbaɗɗa jam tan donc woni koɗode o woni koɗo Kumba oɗo ko jaatigi ko joom suudu sehlam Gori Jol donc koye yimɓe ɓe ganduɗa ɓuuri heɓtinede ɗo e diwan ko gonga kadi moƴƴuɓe nunɗuɓe ligganiɓe kadi leñol ngol ha yumti gonga sa rewi felo mabɓe tan a juumata saɗa yewtude e mabɓe kadi a dañata caɗele nde won noon ɓe gardini ko pulago ɓe gardini ko furantagal ɓe gardini ko jokkere enɗam eyi kala ko donkuɗa famde sa haalde makko mo rewne lawol pewngol eyi woto hersu hen woto wi on ndendani génération walla goɗɗum hay hunde ala hen ko debbo tan ka debbo wadde kala ko aɗa sohla sa anda walla a wawana rewe makko kankone so tawi o yi ko fewi ma tan mbaɗa andi o haalanta sa namdaki inchallah noon bisimilla man min mi juuloya ya juule bisimilla Kumba ban aɗa selli jam tan he mbaɗɗa e ɓuuɓol are hawre ɓuuɓol ngol ayide ɓe hawre ɓuuɓol kay ɓe ɓuuɓi de wona jam mum ta Sénégal jam tan fana mi addama ko jarɗa d' accord merci ko jarta he ndiyam tan moƴƴi c'est bon tan moƴƴi merci jam non tay jinnaɓe wallahi jam jam tan bisimilla ma mbay bisimilla mbay merci oui c'est bon merci ay leydi amen de mi yewi kay no wayi yewde ni mi yewi hay ida e Afrique de ayi de kono haydara a wallitorto muñal tan kono ko premier mois ji toujours c'est dur kono haydara ko Allah jogui ko gon kadi ma Allah newno foof ko gon hakkulare ne keewide caggal muñal fof ko alhamdulillah rabbil alamin rewat hen ɗum muñ tan sa muñi tan fof ma tawe ɗo inchallah
kadi a hawre e joom galle moƴƴo ko kaawi amen ko moƴƴo juulɗo jawo Allah kadi jokko endam vraiment min kam mboɗo horsinimo ɗum waɗi gila garɗa ham waɗi kam avise mi il faut que mi ara mi salminma mi bismoma kadi wiidema kadi kala ko juulɗa ko nuudano ene fof ken rewɓe kala ko juuluɗa min mboɗon ɗum ɗum noon hakkude men ala cuuɗodiral min nanguima sabawde makko min nanguima sabu Allah ene laa ɗum kadi a wiyama bisimilla ma bisimilla kadi toppitoɗamo no feewi sala jabam toppitomo wattu mo cubalel ko gonga kanko woni habibi en kanko kala ko gasi tawa fof no omo wirda ga mumen wat feere gitta kurso berlola to en ko ɗum arande ko moɗɗa wadde hay somi ittano wirdugol fof kono ussat ɗum tan somi wirda yo ya wirde e nder tan moni fof ne jogui méthode mum amin wat méthode mamin ha kurso wonɗomo joni kam so Allah jaaɓi min goppi fof e jungo ma so Allah jaaɓi inchallahu rabbi ala caɗele ɗum noon a weltanama jafoɗade min hankadi mi ara mi yaaha ɓejjama ɓe tan goppumi galle ala nen mi addanima seeɗa ɗum ɗoji nani mballitoɗa ko wiyete ko mboɗo nangga e dewgal ngal a jarama Allah jarama a jarama mi salmini kaw wiyomomi artuɗo inchallah rabbi salla jaabi mi salminimo no feewi mawnan salla wadde a wiyama bisimilla moƴƴi ha gongol kal inchallah ha gongol so Allah jaaɓi a jarama ay kam salmini yimɓe ga maɓene inchallah jarama yen kiira jaam amin jarama mi salmini jinnaɓe sanaɗiɓe mawnan salla jarama jarama kadi ko ɗum hawni nde ko waɗi wona e dawa hay lewru ɓe gandani ɗum facture wawi wadde koko yettirama tummato e juuɗe wadde neɗɗo joni wawi wonde hodde e galle ha kon daña facture aji ko wawa yettirama alhamdulillah wawi ko yettirama Jolal a namɗo ndiyam ko woni hoɗa homɗo ni mboɗo haalda e hoorema yiyam yidden ɗo wonani hay lewru walla lewru tan faw ɓe gandini hen facture aji kennan joobo yiide Fouta am
notaako est ce que hollande dañata golle hay goto ƴettatama hay goto notta komo hay yiiɗade liggey Dem Bukari. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salam no badda. No badda hajji adu selli. Mawdum yettrella. Mawdum ni jamten. Wana selli ko hemma? A wottaaki da walla dane mane mayde? Mawdum. Alhamdulillah. Yettrella. Bismillah. Yettrella alhamdulillah. Ma jafoda de. Ma jafoda. Jafoɗade mawɗo wade ko waɗi ɗo accident ko kalɗa koko woni ɗo baɗɗo ɗo accident holto noddi ɗo rond point ba mawɗo joni mi noddi Dembugal ambulance ijam aranimo nayi mo hôpital ko deñ hakkille ma joni an on fomoɗa imboɗona galle Dembukari o tikettuɗa mboɗon galle joni ɓoɗo mi aranma mi aranma mi nawma ala joni haalnam hol hôpital woni ko yergo boɗo jooɗo mami arani woppirama ɗo ara Dembugal min wawi jooɗa ɗum mboɗo fatma an to gonɗa wona mbiya nodda ambulance accu mi ara non ɓe nayimo déjà ambiɗa ƴettimi nayimo kono fat mi aranma mi nawma hôpital to Dembugal mi wawi jooɗa ɗum mboɗo fatmade min woro wiyam ɗomide paɗam de wori wiyal ɗum paɗam ɓoye mi ara joni wona mo wuuri kam ko mawɗum ɓe nayi mo tan mbo sikki tan waɗani krawno fof la ilaha illallah seydina mouhammad mboɗon fatma mboɗo mi ara joni mboɗon fatma la ilaha illallah ko woni min to bawi est-ce que Allah way taw mo wuuri kam safra may bojji mi yahdu ko yaade mi waji wada ɗum mboɗo fota Dembukari mi enda holne o ara Cure ngolla jangol kam ƴeew galle ɗen gudde kam hay sa defi yaltara bow sa waɗan cuura tan warta oɗo noma urande dara oɗo ɓurɗirde
Mam seri vraiment de ko ɓuri ha ɓurti koy Ah bon? koy machallah non saɗa waɗa ɗum accata ha neɗɗo gayni julde walla ha neɗɗo serta e ɗiɗon rewde mbaɗa ɗum So tawi no wuuri tan ayno welma tan wadde no weltima. est ce que vraiment no ɓuri kay ha maɗ machallah Ay wadde a juuli tan kono hakkille ma fof mi andana accir ha gomɗen juuɗo tan andene puɗɗiɗa wadde ɗum kay aɗa andi alay saago hakkille waɗa perturbe ɓayda weltima tan moƴƴi aɗa wadde mannimo café sa bari eyyi mboɗumara jarama mboɗumal joni